musidɓe tedduɓe hettotoɓe tufde gandal e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal pelle meɗen pelle goɗɗe gonɗe e whatsapp kala e kuɓal on calminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe caggal calminali ko jettor kono kadi e ñagade duwaw nendude duwaw caggal nde jomiraɗo joom baɗe e bawɗe rokki en kattanɗe e bawɗe gam kay artude e oɗo alet gam fiidde lefol men ko fate banggue tufde gandal tawi ko aadi bil aadi mo gadodirɗen e hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe afrique kono kadi dendagal pelle meɗen pelle goɗɗe gonɗe e whatsapp kala e kuɓal allah addi en joni tawi ko gam yettinde tufde gandal so yi ha oɗo waktu heedi ene fiya noon ɗum musidɗo mon guiɗo mon almudo mon amadou moussa an to karallagal woni toon ko moussa sy bobo pullo gorko mon jawaldi ene faɗodi gacci ɗi ɓeɓe ganduɗa ko jaareɗe yimoɓe kono kadi hoɗoɓe tufde gandal e oɗo ñalawma hande ina wawno haalde e laamu leydi omo ganduɗa ko adama baro caggal lebbi 7 ɗi wardi ko fate banggue gardigu toon to dowla gambi kono tan tufde gandal wona toon tindi e oɗo ñalawma hande eɗen mbawno nayorade eko fate banggue birwi diplomatie gonɗi hakkude Dakar e Nouakchott caggal nde haalluji keewi leyɗele ɗiɗi kala moni kaline dunce ko fate banggue wona kañum tigui haali kono tufde gandal wona toon tindi e oɗo ñalawma hande tufde gandal ene miiji yewtude e menace terrorisme gonɗo e nder leydi Sénégal caggal nde ardiɓe lamanteyi toon to Amérique kolliti Dakar so renaki ina wawi dañde janggo muɗum gadanu kono tufde gandal wona toon faye oɗo alet yewtere tufde gandal ina wawno tigui haalde e caɗele jeyimaji e kuɓɓam gonnoɗe hakkude Accra kame Abidjan ɗon da Alassane Dramani Ouattara laamiɗo leydi e Côte d'Ivoire holliti wonde dowla Ghana min jaaɓi ko onon jeeyi gonga nawe pétrole mon kame ndiyam mon kala ko onon jeeyi tawi ɗin konngudi noon kanko Alassane Ouattara o haali ɗum ko yeeso mo ganduɗa wiite ko Nana Akufo-Addo horejo dowla Ghana ɗum fof e wade noon tufde gandal wona toon tigui tindi tufde gandal hokkino no aadi nde yontere nde ɓennuɗen wonde ma hafte ko fate banggue biteɗo Thomas Isidore Noël Sankara mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Afrique najo kono kadi ɓiɗɗo Burkina Faso najo cankaɗo ñande 15 lewru octobre hitaɗo 1997 e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi 1987 tufde gandal ari noon tigui ko fate banggue omo ganduɗa ko Thomas Isidore Noël Sankara wonno ko hitande tigui timmi mbiyen tawi noon en garini hen ko fate banggue holto jibina holto janggi e holto reeto banggue koninkagu e holno arde gardigu kono o ñalawma hande tufde gandal wayrata ko sawru mbaggu tigui tufde gandal ma wad namde kono kadi eto jabade ɗen noon namde beele kay hokkude hettiyankoɓe famamuya kam tigui humpito yañgo e ko fate banggue wargo Thomas Isidore Noël Sankara holi barɗo Thomas Sankara duuɓi 3 caggal wargo suka capitaine Thomas Isidore Noël Sankara kono namde ɗe tufde gandal etoto jabade e oɗo ñalawma alede Allah tedduɗo Thomas Sankara heeɓino tigui mbiyen ñibde takke e saaha kay nde wardi firñitere burkinaɓe wonno ko hitande 1983 1983 beele gardogol e beele mbiyen hono gardogol Thomas Sankara e gardigo dowla Burkina Faso hulɓinani yoga e ardiɓe leyɗele ɗo e Afrique kono kadi ha toon to France beele hulɓinani wondiɓe makko kanko Thomas Sankara ha ko ɗum saabi ɓen ɗon cakki peeje gam kay warde kanko suka capitaine Sankara beeli hewɓe noon ina tuuma tigui e gonɗon wargo ko wayno beelu hoorejo dowla Côte d'Ivoire e on tuma biteɗo Félix Houphouët-Boigny kono kadi ine tuuma hen beele beelu ko fate banggue wargo oɗo Thomas Sankara mo ganduɗa ko guiɗo libyen biteɗo Muammar Kadhafi ine hen tuuma beelu gonnoɗo chef de guerre toon to Libéria hono Charles Taylor kono kadi ene hen tuuma beelu service secrète française kame Amérique naaɓe o ñalawma hande to Burkina Faso yimɓe hewɓe ni piiɓi ɓe manam wonde juuɗe caggal leydi naaɓe kay lombima gonga e gonga e wargo Thomas Isidore Noël Sankara cankaɗo walla mbiyen cankiɗo ñande 15 lewru octobre hitan 1997 toon to Wagadugu lamorgo dowla Burkina Faso nde Thomas Sankara e Blaise Compaoré yaadiɓe muɗum ketti laamu e lewru uudi hitan 1983 1983
beele ɓe keeɓi ballal ummorade e dowla liɓi ko namdal ngal tufde gandal namdi tawi o mo ganduɗa ko biyeteɗo Mousbila Sankara joɗannoɗo dowla Burkina Faso toon to Tripoli hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetetati ha 1987. Mousbila Sankara tigui mbiyen siftorani e on ɗon fonno kono kam omo teski tan ko fati e banggue mo ganduɗa ko Muammar Kadhafi ina neldanno kaɓirɗe tawi kadi ko kaɓirɗe ko fate banggue ko fate banggue kaɓirɗe haare hani e koppareje hani e cigarette fewde kay e koninkoɓeɓe dowla Burkina Faso. O holliti ina aranno tigui e kalay sar tawi no rewanno ko toon to dowla Gano e ballal hoorejo leydi Ghana e on tuma biteɗo Jerry Rawling gonnoɗo ambassade tawi kadi ko joɗaniɗo dowla Liby toon to Ouagadougou hono biteɗo Mohamed Al Madani Al Azari on ɗon gonɗi saaha nde omo e saaha filñitere ko ganduɗa ko ɗum woni e toon to Burkina Faso. Blaise Compaoré goto e junggo ñaamo Thomas Sankara waɗi jillu muɗum tawi ko julli ciwɗingu toon to Tripoli e lewru juillet tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetetati. caggal nde o gayi gonɗon jillu nde o hooti toon ko leelani tawi mbiyen nde o hooti toon to Burkina Faso ko leelani o nelda ko sohluno ko wayno arme woni kaɓirɗe bonɗe bomoje kutorɗe nde o nelda ɗum ne kadi rewna ko toon to Accra tawi ummiri ko juuri colonel Muammar Kadhafi ɗum ko seeɗa tan heddi caggal e ko ganduɗa ko Thomas Sankara e Blaise yaadi muɗum ina keeɓa pouvoir toon to Burkina Faso. nde o neldaɗen kaɓirɗe kanko Blaise Compaoré caggal nde o heeɓi ɗen kaɓirɗe o yahani sehilaɓe makko e on saaha gam kay yaltinoyde ɗumen ɓen goni capitaine Thomas Isidore Noël Sankara kame commanda Lingani wondude capitaine Ari Zongo. caggal nde Thomas yaltiniɓe ɗum ɗon noon woni ha joni namde ine keddi beele junggo mo ganduɗa ko Muammar Kadhafi yala hen so tawi ko namdal tufde gandal ha joni e to yidde jabade hen kono heɓa hen ko laaɓi taw. beele dowla Libéria e wargo Thomas nana e beele mbiyen dowla Libéria e wargo Thomas Sankara beele ɗum ɗon kadi ha joni ko fate banggue mbeelu dowla Libéria nana hen ko namdal so tawi noon ko fandare o mo ganduɗa ko biteɗo Charles Taylor jinnoɗo tigui follude hoorejo dowla Libéria hono biteɗo Samuel Doué gam kay yidde muɗum ko hebde laamu filñitere nandugo e law mo ganduɗa ko Thomas Isidore Noël Sankara toon to Burkina Faso. Charles Taylor jiddama e yaltinama leydi Ghana ɗon e ɗon tawi o heeɓi tigui ballal ummorade e Muammar Kadhafi jinnoɗo ñibde takke e diwan Afrique banggue hirnague e on sa. nde Charles Taylor riwa toon to Ghana mbiyen o yaɓani ko toon to Ouagadougou lamorgo dowla Burkina Faso kanko chef de guerre rébellion mo ganduɗa ko toon to Libéria. Charles Taylor o ñaguinde Thomas Sankara bismotomo e nder guendi muɗum tawi kadi yidde makko ko ñibde toon camp keblirɗo hono camp entraînement taw foof fandare makko ko yidde ha joni heblade gam yidde follude mo ganduɗa wiyete ko Samuel Doué kono tan Thomas Sankara yadane yiyande Charles Taylor. laabi tati ha laabi nayyi omo ganduɗa ko Charles Taylor ene ñaago gam yidde joɗade Thomas Sankara kono gaari Burkina ndi jaɓani kono tan eɓɓataki mo Thomas Sankara windi fewde Charles Taylor wonde ko mboɗo bismima e gendi Burkina Faso hono no bismirimi ɓiɓɓe Afrique naaɓe wonɓe ɗo hen ɓe hen ko yeeyoɓe ɓe hen ko ɗabboɓe gande kono so tawi ko ñibde kan aɗa heblono fitinaji fewde toon to dowla Libéria min Thomas Sankara mi yadani e miijo ma. beele ɗi konngudi ɗi Thomas Sankara musani omo ganduɗa ko Charles Taylor ha fiwji wargo Thomas Isidore Noël Sankara so tawi ko namdal jabol muɗum tufde gandal nana hen rewindo. so en garti e konngudi omo ganduɗa ko Mousbila Sankara gonnoɗo tigui ambassadeur toon to Tripoli omo siftoro ñande goo lewru septembre hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi ñalawma nde colonel Muammar Kadhafi mawninta duuɓi 17 keɓgol muɗum laamu leydi toon to ganduɗa ko woni Liby kono tan wona Thomas Sankara tigui ari tawtorede on ɗon ngollon mawningol kono ko Blaise Compaoré hoore muɗum ari tigui notade e bismago mo ganduɗa ko colonel Kadhafi. beele ko nden Kadhafi susni Blaise Compaoré e wargo Thomas Sankara so tawi ko namdal jabol muɗum tufde gandal nana hen tigui waɗa witto beele kay hokko noon hettiyankoɓe ko laaɓi labti ceer beele dañon tigui famamuya
musidɓe tedduɓe joni mayen natan ko fate banggue l'école meɗen ɗiɗiɓol tufde gandal tawi ko heerori ko namde ko fate banggue wargo mo ganduɗa ko Thomas Isidore Mabel Sankara joni mayen gartu e l'école meɗen ɗiɗiɓol.